A viama poli, nessa minosa fulmina, e te ne rundu,
ni jawonno miñe sadio poli wonni kam ñelande ni ngalada xami ma pulal al barka pulal jawru bisu xobe be ene mbara duwaw cagalde golle le puddo serembe mbane cakite en duwaw cagalde golle le puddo cher lawi e mbar fatia gotol a salatul fatia e aytal kursiw ya lalif labi jenay yo al hordinen ya lokel fandare meden ya hormal len lal modum ndabe duwaw amin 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 ya rabu yalla jabu duwa assalamu alaikum bandirabe département de bakel département de goudi de bandirabe men région matam donc allo hoti ni be fof be tawri do hay wa di fof ni yetta allah en nulad mu ni yetta tadi paada mo woni mbaro di fof gati rewɓe ganda jibinɗo yummakko koye amen immu ne sensiɓe ɗum kille yummaɓɓe ne wuuri kamɓe sukaɓe ramaɓe foof ɓe teddinima eɓe kokkimi derdal ɗumno yalla yoɓɓe moƴƴare nde adama domen sohla ga e so ɗum ɓenni kadi onon arde ɗo ɓe foof e indema inde wuuro ngo wiɗe on bisimilla moon bise moɗon hande bisnon jamm gaabu inde mum yeehi to woƴƴi won noon ko saabi ɗum ko ɗum kadi jinmi ñagade kulagu ngu 1015 janvier nduɗo aro ngu wonɗen gardino hande mum wattatami duuɓi capan joyi ko gardimi ngowru yettude allah nde babami wuuro ngo ko mamam gorko nde Abdou Sadio jogui noon taw mi miɗo jangga Dakar miɗe jibo kam waɗdi 6ème 5ème 4ème jibo kam mi sabtinoma ni ko nenanmi ala ko bande en namdima ma allah heedani toon minin sani ɗum ne kadi gati ko wawani hoorem hedde sutoran ɗum teddugal wuuro ngo ko leƴƴi tati woni haa kula seɓɓe bambara allah hokkimi arsu kadi kine jooɗino minen jiidiuma e baba kawral waɗi ha ala meɗa ya tribunal meɗa ya gendarme mon ɗumnoon ko yettore allah konoon hoɓɓeɓe kalan ɗum mbiɗa yetti hen allah no fof kadi ala ko ɓuuri kawal welde ha minen min gondi hankadi ƴiƴam goota min desdiri seɓɓe bambara haa kula gondi ƴiƴam goota yalla juumno ɗum allahumma amin jowuro gonga e maroji aɗa joguiɗo aadi gati ka seydou Macky Sall mbiɗe gandi ɗum mbiɗe gandi ɗum nde Macky Sall immani haare foof ay mottoon gara ƴanamo Dakar pewdi ɗon jettoɗa ɗo e gullal makko e andiye makko ɓe golɗone ko ɗum addumata min mihayno ha goppumi politique kadi min komi pesma laaɓ mi waɗi 35 ans mi waɗi politique ko gonmi jomro ko min ha goppumi watlimɓe politique sababude Macky Sall Macky Sall nde o tooña o aare banie o wulliti en ɗam makko o wulliti leñol makko leñol makko darɗoye no haaniri ha allah fawi mo dow min gila nden natume politique sababude makko ñando yalti komi ɓorta wurtan politique inchallah ɗum noon mbiɗo on bisimilla moon ko eɗen ndendi wuuro ngo han eyyi andi kay a hannanmi kono ne jiimiɓe tan mi andi mo ardiɓe kulago jooɗi ɗo e sernaɓe mum wallahi ɗum noon kadi yalla yomma tampere nde yalla yomma moƴƴere nde yalla yomma moƴƴere kamɓe diwan thiés e matamo e won immiɓe thiés foof eɗe mbiya bisimilla mabɓe eɗe belte garal mabɓe
komi soodi beydi mbeew fo capan ujunnaaji jeegi ɗe temedde joyi jooni muy capaato nokku ne wiye ɓittel tolnaade waawu naat labo min mbaddin darmirdi min soodi wii junngam hawri million e ujunnaaji temedde ko min yoɓi capaato espéce beydi inchallahu le 4 duu lewru no ngonɗen ina hawre talaat ma kam ko président o président ji ɗiɗi nganndu jallo nena caggalam ɗo jooɗi ɗo goppraami fena warode gooni nena caggalam ɗo jooɗi ñande talaat so allah hawrodiri en heen beydi ɗo dokkee wuro no wiye balle sownaaɗe kala ɗo ɗi ndokkaa paama kala keɓɗo mbeewa so mbeewa mbaa jibini beydi ndenndinti ndokkee goɗɗo alaa rambuse alaa goɗɗum kala ko keɓɗaa ko aan jeyi mbaawmi wiiɗo tan ko ballal so laamu wallaani o wallu hoore ma ɓeeɗo pawaaɗe ballal laamu mino anndulaaɓe kaala haala Macky Sall kono ko ɓe ngaddee amen ko Macky Sall alaa heen mbuu ko piye maɓɓe kaalis maɓɓe laaɓɗo ɓe mbiyaani min coodee carte ngaddee gaa ujunaare ngaddee gaa temedɗi ɓe mbaɗaani min ɗoon oɗo Ismaila Diarra dari ɗoo mamoudo bureau ngo fof neɗɗo heɗii daaɗan oɗo financement baɗaaɗo ɗoo hay gooto emen waawaa wiide yaltmin mbuuɓe poos mum waɗde heen participé kaalis on imri france haa naati ɗo haa beyɗi cooɗa so wonaa tampere amen e isage motoji amen hay patti min mbaɗaani heen mbaawmi wiiɗo tan ko allah addini on neɗɗo mo ngannduɗaa neɗɗo tiiɗɗo neɗɗo développement balliroo sabu allah omono jogii financement de élevage kono wiyee 15 000 € femde e gaabu Hama Sarr so nganndan ɗum nganndon njaɓotoɗoomo sabu allah mballoomo o ndaarana moon hay patti huunde fof allah tottiiɓe allah addiniiɓe gara ko ɓe mballo en nden sar enen aynaaɓe ɓee ko enen mballatat enen aynaaɓe ɓee ko enen mballatat neɗɗo waawa wiide aɗa walla ga ina walluma a wallaani hoore ma so neɗɗo no walluma walluɗumenne kamɓe to ɓe ndarii fof ko heewi nen ɗo kala mo njiiɗaa ɗo gaynaako dariɗo poos mu no wi teɓ kaarte kartal ujunere kartal temere fof ko fenaani fof ko fenaani aduna o ɓennii ɗoon neɗɗo yo wat tan huunde yimɓe njiya a waawa waɗde woɗoo so a soodii kartal duuɓi sat min no ndariimi ɗo mami yaltuɗo temedde jeegom kartal njiyon hay gooto hen alaa emporta ɓe kartal makko ngal ngal coomigal ko temen nayi karte keddiiɗe mi soodii kartal ujunaaji ɗiɗi e temedde jeegom neɗɗo poota mami yalti njiyon mi soodii kartal ujunere mi soodii kartal ujunaaji ɗiɗi fof ko fenande ko ñaamooɓe kaake tenani ngare nanngee e yimɓe spécial en neni ɓe ngannduɗaa ɓe allah hokki ngal hay batte alaa ko manquira nanngee e ooɗo biyeteeɗo Ndanji Diallo neni wona poɓoto nganndi ɗum koye département Bakel Diya mbiyeɓo jalla jeeri o nogay kele warude poli neni boyi anndi koye département Bakel Diya walla gila naati leydi ndi allah waɗi ɗum o njiyaa ɗum njelaani o njiyaa ɗum nguyɗo o njiyaa ɗum fenaande min nganndi noon minen min donkaani ɗo komin kaale maɓɓe so mi nanngi histoire maɓɓe tukki 2007 haa feemde hannde mi waawaa komin goto haala to haalde financement maɓɓe premiére ɗiɗo min nganndaa département Bakel ɓe puɗii waɗde engagement koyeno waaji gooto no wiye Boori Kane e jeyaa sura ɗum min mi meeɗaa yiide mo haa e hannde ko million ŋaaji ɗiɗi temedere nayi makko ngujjaa kirsaa koto wiyetee Diboli Madi gujjo o wiyaa ko baran alaa fof no yimɓe donkondiraani ɗum kominen ngimmii Abdourahmane Sow yimmii ballel sownaaɓe min ƴaagi jimi sibiɗo jaawal min ñeni ɗoon million ŋaaji ɗiɗi temedere nayi ɗo gujjoɓe to woyi ɗum kaayi e junngo Yaya Moodi bilaaji aduna fof no ndaara ko ɗoon fedde nde fuɗii haa alama haa hannde finalement ko hanki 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 o ñala jamma hanki ɓeeɗo ko gujjo ɓe jaggi ɗo to wiyetee ɓuno maɓɓa ɓe toɓi ɗum haa tiiɗim ɗo koye ɗum sangar mumen ndaree goppee nguyka nguyi ko moƴƴaani nguyi ko ustat nguyi ko perdata ko gaynaako a waawa wonde dimo ngonaa gujjo gujjo baɗɗo galle alaa foti wonee aduna heen tuggi kayi haa maatam alaa foti njiyaa gujjo baɗɗo galle nguyka ko fenaande nguyka ko fenaande goppee fenaande neɗɗo liigo ñaama jawdi neɗɗo kala ko mbaawɗaa faggaade jawdi e aduna so a maayiyaade lelooe gasema hay mbuuɗaa yaadataa so a anndii ɗoon a fooftat ngandaa jawdi ko allah hokkata allah diimaa ko ñaamaa ngoppee nguyka nguyka usti en nguyka haɗi en nguurdam annde to won to ngarata hay so wiyaama bisimilla so a wii ka pullo hay jeema hokketaade hay gooto waɗaani en eɗen mbaɗi koye men nguyka ko fenaande allah jaaɗa mon jaara voilà merci eeyi magne moye kelle haala kaa waasa juɗde jonoon e njiɗino jokkude haala me pullo ɓurɗo bannaano no Boubou Malick Sy
pour le lénol mouné elle d'amoudoum on voulait d'être même baro de bien au poli mon nom est calibre de comme congol non baro de bisphile mada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Association. Comme association. Comme société. Comme société.
Asoran action. 100,000. Jaydaren. Sa jamen agasi. On sa amara projet jima. Barla finance. Rungo gajel ka. Ekanko. Esenla ma kusapo. Karena nyala mo olidara. Oma sik Senegal male burta kumani. Kambe wanbe bari ha abrik. Just for our belief, we could see that Mau soran kado, sama kulbali,
Voilà, Diallo, il est notre le maire de Sinthiou Mamadou Boubou. Car vous êtes le Congol, vous êtes le Hali et le Bandra de Seylan. So Hali, Ketron, Nanan Jabon, et on a un de l'année Ibrahim Lam, à la Rokadou. Voilà l'arrivée de mon Padesi. Voilà l'arrivée de mon Padesi. Bismillah,
Monsieur le maire de Sinthiou Mamadou Boubou et Salmini Bandiraabe Fof. Oui, au Salmini Djowour Bokar Malick Sy. Oui, au Salmini Monsieur le maire Bokar Amadou Sy. Kala ne kala tawtraade odo badu. Salmini ama. Kala ne kala mo perdi mo woné odo ñalaw. Djomu ne Salmini ama. Bokar Malick. Oui, Bokar Malick Sy. Oui, bon, Haliko. Tout le monde est bon. Il est à la bon, André. Bon, on va bon, Sababu,
On
Omar de Bari, Omar de Dramé, Omar de Nando Ibrahim Baba Sall, Wani Magi Sahu. On m'a dit que nous avons fait un peu de douleur, aucun gaulo, il y a un gaulo, mon père ici, on est loué de Springer, on est allé à l'île. Pardon, ABC, il a déjà fait un peu de douleur. Amingandi hiri kono ko foti halede ko halete tan borodi boli seydi boli bi mami ruwa wimma e baba dum dittuda do e wurogo nawda dum butanda ale fudere ma e gummotoda do cerdo kalidu de a funtaade cerdo kalidu kono cerdo kalidu funtaade ba seydi boli aan woni pullo lolo gere pullo e ko beeli pullo hono e kaatu meje pullo mo wadata ko wadetaaki kono ko wattaaka ko gadi watta e hoore pullo ada andi heeyobe heesal be so tawibe pattema produit mabbe lamban so dum benni mi ngabbi to mi ngabbi e toro ba gelar kam penta dawda mo wuccani dem tikka Allah tikka dabe Allah tikka holi o torodo tan maliki si pukar tam si habib Allah man pade mi bani kore mo kore ko tum maliki si bari mo am mi dergi ko tum maliki si bari mo takan dafe ko tum maliki si bari e be holto bubu wadu e be bubu kay hoti alfana sada nage hore e kotela joy jane makko tegom jane ndima o yari o safri o arto zelli awlo be o pou malik zida do teli bana dum mo di mari daneji lanseji koneji ha do na zida li mala mari ni hala wat tat tat ke tere ne ha ter ko se sokke mari bana elaliye sakke sa famo o debo e mama lampo o jorbo huma pinne ga tangul jabo li kulle ga woti tanali do pitabe hakillaaji tuddi haara bonna gataaji hayda bonna indi jobo ba baadi bi mami kono mi haada adi do tare maada ada andi ko bangi jolof al puri problem le gemi Hari
moƴƴinen eɗen nodda Aboussi won morso goto mo waɗi e bangge pullaku pour yettude e nafoore ko waɗe ko hati ko minute ko kokkemo Aboussi bisimilla maɗon mbaɗi hen kelle jaɓɓoɗemo seeɗe bandiraɓe on ñalama ñafo ɗon e sorde o koye ngala en dañi courant joni sen jiiɗi gonen ɗo ha weeta mali ɓe Sénégal ha toɓe leydi men Guinée eɗen ñaagui Allah e joome kisal no wonata to leydi men Mali eɗen gandi fuuɓe wona Sénégal tan wona Niger tan wona Cameroun tan wona Gambia en jetti Allah en jetti mbarodi mbiɗo sikki mi ndeɗo hitande mimmi nade ɗo ene goɗo wuuro ko fittandu makko hamin gandi gandal makko hamin gandi ceftal makko e leñol ngol addade miɗo politique c'est pas mono politicien no gens les artistes hamin gandi o gona e hamin jillo partout dans le monde wona Burkina wona Côte d'Ivoire ɗum noon neɗɗo mbiɗo sikki addi en ko waddi yidde haalande yimɓe holko woni gaynaka yidde haalande yimɓe nafoore men enen fuu ɓe mbawen addude koye meɗen mbasen nandira wongo koye meɗen komin kecci mi salmini gorko mo Thiés Mamadou Alassane Ba gonnoɗo hoorede tartal pulago mo Sénégal mi salmini pulago foof mi salmini dennagal e autorité jeewji nafoore dans la région de Tamba Didier Ndidam
Baba Mal, il s'est dit que le mal. Mais je sais, il s'est dit que le mal. Le même mot, si tu dis, tu dois aller voir, par exemple, que c'est le fond. Je ne sais pas, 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 je ne sais